بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 24. Hadis 24ɓo on e nder nde ɗo deftere. Hadis on ne yewtan e sifaaji Allah subhanahu wa ta'ala. Oɗo hadis ko ƴettaaɗo Abi Dharri. O wi an Abi Dharrin, ƴettaama e Baaba Dharri on. Ɗum ko Jundab wiyetee, Al-Ghifari, Ghifariyanko, radiyallahu ta'ala anhu, yurmeende Allah woni e makko, anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ƴettude annabaajo Allah on, yo Allah juulu e makko, hisina mo, fiima yarwihi, e kon ko kañum Nelaaɗo woni fillaade, an rabbihi, nga e joom makko, azza wa jalla, tedduɗo, mawnuɗo. Haray oɗo hadis ko ɗum wiyetee hadis qudusi. Annahu, no kanko Allah, qaala, o wi'i, ya ibadi, ko onon yo jiyaaɓe an, inni, no min, harramtu zulma, mi harmini tooñugol, mi harmini tooñe, ala nafsi, e hoore an, min mi tooñataa. Allah hinaa tooñoowo. Few woni. Allah wi o harmini tooñugol e hoore wonkii makko kin taw kanko taw. Wa ja'altuhu, mi waɗi tooñe ɗen kadi baynakum, hakkunde mon, muharraman, ko harmi ɗum. Tooñe hino harmi hakkunde mon onon kadi. Fala tazalamu, wota on tooñindir, wota gooto e mon tooñu oya. Ya ibadi, kono jiyaaɓe an, kullukum, kala e mooɗon, dallun, ko majjuɗum, illa man hadaytuhu, si wonaa on mo mi fewni. Ko mo mi fewni wo woni feewuɗo, fastahduni, ɗaɓɓiree lan peewal. Etoree lan mi fewnu on, ahdikum, mi fewna on, yo Allah fewnu en. En fof meɗen ko en majjuɓe si wonaa mo Allah fewni. Allah wi yo en ɗaɓɓir mo peewal, o fewna en. Ya ibadi, kono jiyaaɓe an, kullukum, kala e mooɗon, jaa'i'un, ko weelaaɗum. On fof hiɗen heega haa boni, surtout Lagine ɗo ka fewndiɗen ɗo hannde. On fof ko mon ko on weelaaɓe, illa si wonaa man at'amtuhu, on mo mi ñammini. Ko mi ñammini on woni weelaaka. Fastat'imuni, ɗaɓɓiree lan ñaametee, ut'imukum, mi ñammina on. Ɗaɓɓiree lan ñaametee, mi ñammina on. Allah ñammin en haa haare. Hara ko laaɓi dagi. Ya ibadi, kono jiyaaɓe an, kullukum, kala e mooɗon, aarin, ko holuɗum, on fof hiɗon holi, on alaa ko ɓornoɗon. On alaa ko ɓornoton, ko on holuɓe, on alaa ko weƴƴiton ka daraaje, on alaa ko ɓornoɗon. Fus on alaa. Illa si wonaa man kasawtuhu, on mo mi holtini. Fastaksuni, ɗaɓɓiree lan koltu. Aksukum, mi holtina on. Ɗaɓɓiree lan koltu, ɗaɓɓiree lan conci, mi holtina on. Ya ibadi, kono jiyaaɓe an, innakum, no onon, tukhti'una, hiɗon woopa, bil layli wan nahari, jemma e ñalorma hiɗon woopa, hiɗon huuwa boneeji, hiɗon bakkonɗina jemma e ñalorma. Wa ana, no min non, aghfiru dhunuba, miɗa hafra bakkaatu, jami'an, denndaangal. Min denndaangal bakkaatu neɗɗo miɗo waawi hafurde. Ko woni tun, fastaghfiruni, insinanee lan, toree lan yo mi yaafo on, ɗaɓɓiree lan yaafaafuye, aghfir lakum, mi hafrana on. Ɗaɓɓiree lan yo mi yaafo on, mi yaafoo on. Tuubee ruttoɗon mi accana on. Ya ibadi, kono jiyaaɓe an, innakum, no onon, lan tablughu, koni on yottotaako, durri, lorrugol lan, koni on waawataa lan lorrude, fatadurruni, sakko lorron lan, lorra mon hewtataa lan. Goɗɗo si yarii beere o tuutataa e an. Kala ko waɗɗon, kala ko jerɗon, mo fiinii sigari, curki kin hewtataa lan. Lan tablughu, on yottotaako, durri, lorrugol lan, fatadurruni, sakko lorron lan koni. Walan tablughu, on yottotaako, naf'i, nafugol lan, fatanfa'uni, sakko nafon lan. Nafoore mon hewtataa lan min. Ya ibadi, kono jiyaaɓe an, law anna awwalakum, harno attiiɗo e mon, attiiɗo tageede baaba Adama, wa akhirakum, e sakkitiiɗo e mon, a sakkitoro dernier tageteeɗo on, wa insakum, e neɗɗanke mon, wa jinnakum, e jinna mon, jinna e yimɓe attiiɓe sakkitiiɓe, kaanu, ɓe foppu ɓe laatike, ala, e hoore, atqa, kulol, qalbi, ɓernde, ala atqa, e hoore kulol, qalbi, ɓernde, rajulin, gorko, waahidun, gooto pet, minkum, e mooɗon. Ma zaada dhalika, ɗum ɗon ɓeydataa, fii mulki, e laamu an ngun, shay'an, hay e fus. Jenti. Allah subhanahu wa ta'ala wi hara en fof, jinna e yimɓe, attiiɓe, sakkitiiɓe, woni e ɓernde neɗɗo gooto pet, huli Allah kulol gootol. Huli Allah kulol gootol, fof rewi Allah, ɗum ɓeydataa laamu makko ngun hay e fus. O wi, ya ibadi, kono jiyaaɓe an, law anna awwalakum, harno attiiɓe mon, wa akhirakum, e sakkitiiɓe mon, wa insakum, e neɗɗanke mon, wa jinnakum, e jinna mon, Kanu, ɓe laatike, ala atqa, e hoore kulol, qalbi, ɓernde, rajulin, gorko, wahidin, gooto, minkum, e mooɗon, ma zada dhalika, ɗum ɓeydata fi mulki, e laamu an ngun, shay'an, haje fus. Ya ibadi, kono yo jiyaaɓe am. Law anna awwalakum, harno attiiɓe e mooɗon, wa akhirakum, e sakkitiiɓe e mooɗon, wa insakum, e neɗɗanke mooɗon, wa jinnakum, e jinna mooɗon, kanu, ɓe fof laatike ala afjari, e bonki bandiyaagal, qalbi, ɓernde, rajulin, gooto, ala afjari, e bonki qalbi, ɓernde, rajulin, gooto, wahidin, rajulin, gorko, wahidin, gooto, minkum, e mooɗon. Ɗum ɗo fof woni e bonki neɗɗo gooto fof yeddi lan. Ma nakasa dhalika, ɗum ɗuytata min mulki, e laamu an ngun, shay'an, haje fus. E Allah, Allah ko o yaajule ɓural. Allah ko o alɗuɗo, ko o kawni galo. Ɓeydata lan fus, ɗuytata lan fus, dewal mon ngal ɓeydata lan, jeddi mon ndin ɗuytata laamu an ngun. Ya ibadi, kono jiyaaɓe an, law anna awwalakum, harno attiiɓe e mooɗon, wa akhirakum, e sakkitiiɓe mon, wa insakum, e neɗɗanke mon, wa jinnakum, e jinna e mon, qamu, ɓe fof immike fi sa'idin wahidin, e boowal gootal. Teere mbi gootel, anna Allah on fof, jinna e yimɓe, daro e teere gooto. Fa sa'aluni, ɓe tori lan. Fa ataytu, mi okki. Ɓe fof ɓe tori lan, mi okki kulla wahidin, gooto kala, mas'alatahu, ko tori lan kon. Mi okki kala ko wowla, kala ko faala. Abiyonje, otooje, toro, cuuɗi, rewɓe, ɓiɓɓe, toro, kala, toro, kala ko faala. Fa ataytu, mi okki kulla wahidin, gooto kala, mas'alatahu, ko o landi kon. Ma naqasa dhalika, ɗum ɗuytata mimma indi kon ko woni ka an, illa si wona kama yanqusu, wono ɗuytirta al mikhyatu, meselal, idha udkhila al bahra, si naadama ka maayo. Allahu akbar. Ɗum ɗon si Allah subhanahu wa ta'ala mooɓindiri denndaangal yimɓe fof mooɓike e boowal gootal. Kala turke ko faala kon wi Allah okkor men, okkoran hunde kaari, hunde kaari. Allah okki kala ko tori kon, ɗum ɗuytata magasinji makko ɗin. Ɗum ɗuytata kanko banki makko on, si wona wono ɗuytirta meselal si naadama e nder maayo, kon ko meselal ngal ɗuytata ka maayo ɗon, ko ɗum ɗon ɗuytoto. Ene, ɗum no ɗuyto awa? O, oya. Ya ibadi, kono jiyaaɓe an, innama hiya, annde ko woni, a'malukum, ko golleeji mon ɗin, uhsiha lakum, woni ko mi woni mooɓindirande on. Innama hiya, annde ko woni, a'malukum, ko golleeji mon, uhsiha lakum, woni ko mi mooɓindiranta on. Mi mooɓindira golle mon ɗen, mi mooɓa. Summa reti uwaffiyakum, mi yoɓa on iyyaha ɗen golle. Mi yoɓa on ɗen golle. Faman wajada, kala tawɗo khayran ko moƴƴi ka an, falyahmadillaha, yo yettu Allah, yo yettu Allah, o weltode. Wa man wajada, kala tawɗo ghayra dhalika, ko hina ɗum ɗo, fala yalumanna, wota o felu, illa nafsahu, si wona wonki makko. Wota o felu haye gooto si wona hoore makko. E onon, wa man wajada, kala tawɗo ghayra dhalika, ko hina ɗum ɗo, kala tawɗo harana ko moƴƴi, o tawi ko boni awa, fala lumanna, wota o felu, ta o felu de, illa nafsahu, si wona hoore makko. Haray ko kanko faggitani. Rawahu, filliki oɗo hadis, Muslim, Imam Muslim, ka deftere makko sellunde, numéro on ko 2577, ka Kitabul Birri wa Silati wal Adab. Ko ɗon ɗum fillaka no deftere makko. Yiltoɗen hadis on nde wotere. Oɗo hadis mi sikka en wawa hay yangigol mo fanda, te ko tawi nafooreji ɗi ɗo hiɗi ɗuuɗi. Naam, o wi an Abi Dharrin, ƴettama Baba Dharri on, Al-Ghifari, Ghifariyankojo, radiyallahu ta'ala anhu, Allah woni e makko. Anin Nabi, ƴetti annabajo on, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Fima yarwi, kon kon fila Rabbi jom makko azza wa jalla. Annahu no kam qala, o wi, joni jento, tuɗa, waɗa hondu ma ɗum e hoore bindi ɗin, joni koye Pulaar fu mi wolata, mi jangataji eɗen. Allah subhanahu wa ta'ala wi, ko ono yo jiyaɓe an, min mi harmini tooñe e hoore wonki an kin, mi waɗi tooñe ɗen kadi hakkunde moɗon ko harmu ɗum. Tooñindirgol ngol ko harmu ɗum, wota on tooñindir. Kono yo jiyaɓe an, Kala e mooɗon ko weelaa ɗum, on fof mum ko on weelaaɓe. Si wonaa, afwan, mi falji. Kono e jiyaaɓe an, kala e mooɗon ko majjuɗum, on fof mum ko on majjuɗum, si wonaa on mo mi fewni. Ɗaɓɓiree lan peewal, mi fewna on. Allah subhanahu wa ta'ala kadi, kono e jiyaaɓe an, kala e mooɗon ko weelaa ɗum, si wonaa on mo mi ñammini. Ɗaɓɓiree lan ñaametee, mi ñammina on. Toree lan, mi ñammina on. Kono e jiyaaɓe an, kala e mooɗon, on fof mooɗon ko on holuɓe, on alaa ko ɓornoɗon. Si wonaa on mo mi holtini, ɗaɓɓiree lan koltu, mi holtina on. Kono e jiyaaɓe an, onon hiɗon woopa e goopi bakkaatuuji jemma e ñalorma, hiɗon faggitoo ko boni. Min non ko mi hafiroowo denndaangal bakkaatu, ko mi hafiroowo bakkaatu denndaangal. Insinanee lan, toroɗon lan yo mi yaafo on, mi yaafoo on, mi hafurana on. Ɗaɓɓiree lan yaafaafuye, mi yaafoo on. To insinanee lan, mi hafurana on. Ko onon e jiyaaɓe an, onon, on waawataa yottagol lorrugol lan, sakko lorrol lan. On waawataa yottagol nafugol lan, sakko nafol lan. Ko onon e jiyaaɓe an, hara attiiɓe e mon, sakkitiiɓe e mon, neɗɗanke mon, jinna mon, ɓe fof ɓe laatike e hoore kulol ɓernde gorko gooto e mooɗon, ɗum ɓeydataa e laamu an ngun hay e fus. Ko onon e jiyaaɓe an, hara attiiɓe e mon, e sakkitiiɓe e mon, neɗɗanke mon, jinna mooɗon, ɓe fof ɓe laatike e hoore bonki ɓernde gorko gooto e mooɗon, ɗum ɗuytataa e laamu an ngun hay e fus, ɗuytataa. Ko onon e jiyaaɓe an, hara attiiɓe e mooɗon, sakkitiiɓe e mooɗon, neɗɗanke mon, jinna mon, ɓe darike e boowal gootal, boowal, sa'idin waahid wiyetee boowal gootal. Ɓe torii lan, mi okki kala ko torii kon, ka gooto kala mi okki ko torii kon, ɗum ɗuytataa kon ko woni ka an, ko mi jogii kon, maral an ngal, ɗum ɗuytataa hay e huunde si wonaa wano ɗuytirta meselal si naadaama e maayo. Ko onon e jiyaaɓe an, anndee ko woni ko golleeji mon ɗin woni ko mooɓindiranta on, refti non mi yoɓa on ɗum ñande darngal. Mo tawi moƴƴere, yo o yettu Allah. Mo tawi ko hinaa ɗum, wota o fel si wonaa hoore makko. Haray ko hoore makko o felata. Oo ɗoo hadiis ko fillii mo ko Muslim. Haray ndaaren ko sa min yewti ɗon seeɗa e nafooreeji ɗin tun jooni, ƴetten ɗon, inchallahu. Usaymin wi'i, wono jeyaa e nafoore oo ɗoo hadiis, haray fillagol annabaajo on e joomum makko ko karamokooɓe wi'ata ko hadiisi qudusi. No jeyaa e nafoore oo ɗoo hadiisi wonde Allah subhanahu wa ta'ala harminii tooñe e hoore wonkii makko kin, Allah kan hinaa o tooñoowo sabu timmugol nunɗal makko. Allah subhanahu wa ta'ala himo waawi le tooñude, himo waɗi maayo mo hattani. Himo waawi ɗuytude moƴƴere on moƴƴinɗo. Himo waawi ɗuytude, himo waawi sowude bone on bonnuɗo. Kono sabu timmoode nunɗal makko ngal, o harminii ɗum e wonkii makko kin, Allah ko o tooñuɗo, kanko ko o laaɓuɗo, ko o tooñuɗo kan. Afwa, Allah ko o nunɗuɗo, Allah ko o nunɗuɗo, Allah harminii tooñe wonkii makko kin sabu timmoode makko. Voilà. Sabu timmoode makko, Allah o wonaali ko o tooñoowo woni few. Donc, o wi'i wo nafoore oo ɗoo hadiis, wo Allah subhanahu wa ta'ala harminii e hoore wonkii makko kin, e hoore jaati makko tooñe. Sabu timmoode nunɗal makko ngal, kanko tedduɗo toowuɗo. Ɗulle Allah ko o waawuɗo doy, o alaa ronkude tooñirde fii o waawataa tooñude. Himo waawi, himo waawi ɗuytande moƴƴere moƴƴinɗo si himo faalanoo. Himo waawi ɓeydande bone bonnuɗo si himo faalanoo. Kono sabu timmoode nunɗal makko ngal, o harmini ɗum e hoore makko kanko tedduɗo toowuɗo. No jeyaa e nafoore oo ɗoo hadiis wonde tooñe ɗen hakkunde jiyaaɓe ɓen hino harmi. Hino harmi tooñindirgol men ngol. Nelaaɗo non maaki ɗum ko ka ƴiiƴe, e ka jawle, e ka teddule. Nelaaɗo maaki ñande iidi donkin e Makka ko hajjo waynorɗo maɓɓe. Ɓe maako nden ñande, "Inna dima'akum, anndee no ƴiiƴe mon ɗen, wa amwalakum, e jawle mon ɗen, wa a'radakum, e teddule mon ɗen, alaykum, e dow mon, haramun, ko harmuɗum. Ka hurmati, wona harmugol, yawmikum haada, ndee ɗoo ñalaande mon, fi shahrikum haada, e nduu ɗoo lewru mon, fi baladikum haada, e ndii ɗoo leydi men." Ɓay ɗen anndi, ɗum tawi ko e lebbi Rum ndin jeyaa, ñalaande nden ko ñalaande Rum, awa kadi lewru ndun ko lewru Hulum, leydi ndin ko leydi Hurum, ɗum ko Makka, ɗum hawri non. Donc, no harmi tooñindirgol hakkunde meɗen, fellindira ma barmina goɗɗo, barmina goɗɗo, suka ko woni ɗon ko waɗde e ɗee ɗoo balɗe. Ndaaru ka oya barmina ɓiɗɗo chef secteur men, arano on, hay huunde o bonna, o barmina e hoore tooñe. Allah subhanahu wa taala ittu ka yurmeende makko, o hokka mo cellal ɓa kanko no wawde jogiiɗo. Allah subhanahu wa taala newnan en, nanngen oɗo neɗɗo bonɗo, wonɗo tampinde julɓe ɓen, ko hara hina ko ɓe faggitani. Allah subhanahu wa taala tumbu mo e juuɗe meɗen. Allahumma amin. No jeeya nafoore oɗo hadisi wonde lasili e neɗɗanke ko majji ɗum. Neɗɗo fof ko majji ɗum. Sabu Allah subhanahu wa taala wi, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an." Lasili neɗɗo on ko majjuɗo. Donc, Allah subhanahu wa taala wi o yaltini en ka deedi, ka teege biro men en tawi hay hunde en annda. Allah yaltini on ka nder teege biro mon on annda fus ka. Kaari ɗo annduno, hari hay hunde on annda. Donc, awa, lasili e neɗɗanke ko majjuɗum. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala wi, "Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu." On fof ko majjuɗo si wona mo fewni. Donc, ɗaɓɓire lan tewal ni fe noon, neɗɗo ko majjuɗum, neɗɗo ko bewɗum, neɗɗo ko tooñe ɗum si wona mo Allah fewni, Allah subhanahu wa taala fewni en. Ne jeeya e nafoore oɗo hadis, waɗɗagol ɗaɓɓirgol Allah peewal, ɗaɓɓiren Allah peewal fii yo fewnu. Hay o wi, "Istashhadun", e ka, "Istahaduni", ɗaɓɓire lan peewal, "ahdikum", mi fewna on. Donc, no waɗɗi en ɗaɓɓirgol Allah peewal, toroɗen Allah yo Allah fewnen ɓiɓɓe men ɓen, tuttina ɓe doroogo e beere, e jina, e wujjugol, e jattugol. Allah subhanahu wa taala fewnen ɓiɓɓe men ɓen, etoɗen noon kadi sabuuji feeñi ɗin fof rewen e muɗum, e dagiiɗi ɗin fof, fii haa o en heɓu ɓiɓɓe duwantooɓe en ɓaawo meɗen, ñande tawi en alaa. Yo Allah waɗan en ɗum. Hara en jeeya nafoore oɗo hadisi wonde neɗɗanke, baltoode denndaangal neɗɗanke fof ko weelaa ɗum si wona o mo Allah subhanahu wa taala ñammini. Sabu subhanahu wa taala wi ka deftere makko, "Afara'aytum ma tazra'una? A antum", yani, "Afara'aytum ma taharsuna", afwan, "Afara'aytum ma taharsuna? A antum tazra'unahu am nahnu zari'una?" Yeete lan ko kon non sankude ɗo. Ko onon fuɗinta ka ko menen? "Law nasha'u la ja'alnahu hutaman fa dhaltum tafakkahuna." Min faalano munkinira ko wara huɗaade. Wullita ɗon honto? Alaa. Donc, neɗɗanke fof ko weelaa ɗum si wona on mo Allah ñammini. En fof ko en weelaaɓe, en fof ko en ɓittorɓe ñaamete. Ñande o ñande. Si a ñaami hannde haa haari, hatta janngo kadi ñaama. Si wona on mo Allah ñammini. Donc, ɗum ɗo de, oɗo nafu, no jeeya ɗum ɗon nafoore oɗo hadis, wonde ko yo en toro Allah subhanahu wa taala, selen toragol yimɓe ɓen. Allah subhanahu wa taala ko wi, "Fastat'imuni", o wiyaali, "Yahe toroɗon ñaamete." Ko wi, "Ɗaɓɓiree lan min ñaamete, mi ñammina on." No jeeya nafoore oɗo hadis wonde jiyaɓe ɓen fof ko holuɓe si wona on mo Allah on holtini. O newinani mo kadi ɓornagol. Ɓaa no woodi ɓe Allah subhanahu wa taala okki jawdi har ɓe, har Allah nana ɓe holtugol. Donc, en fof meɗen ko en holuɓe si wona on mo Allah subhanahu wa taala holtini. Sabu o coñci coton e ko ina ɗum, ko Allah subhanahu wa taala woni moƴƴinani en, kanko woni ko fuɗɗinani en ɗum ka leydi. So wonano kanko waɗno ɗum, en heɓatano, en wawatano moƴƴinde. Donc, hara ko en ɗaɓɓi Allah subhanahu wa taala holtu o holtina en. Anndu ko o wowlani holtugol ɓaawo ñaamugol ngol, sabu ñaametee on ko ɗum ɗon holtinta neɗɗo ka suuɗii ɗon. Kolɗa ko e coñci ɗin holtinta neɗɗo ko feeñi kon. Wala anndi, wala ko non tigi le woniri, ko non woniri. Hara o wi no jeeya nafoore oɗo hadis, wonde ɓiɗɗo Aadama, ɓiɓɓe Aadama ɓen fof ko woopayɓe, fof ko faljayɓe, fof ko bonnayɓe, jemma e ñalorma, debbo e gorko, paykun e mawɗo fof bonnay. Alaa mo alaa faggitaade bakkaatu, ko annduɗaa e ko anndaa, alaa mo faggitata ko bakkaatu. Ɗum noon hara no fottina ɗum, Allah subhanahu wa taala no fottina ɗum yaafagol ngol. Si on tigi tuubi, no fote, fote. No bone ma on foti wo, Allah subhanahu wa taala yaafoto si a tuubi a laɓɓini. Sabu Allah subhanahu wa taala ko yaafoode, yaafotooɗo denndaangal bakkaatu wonande on tuubuɗo. Nder Allah subhanahu wa taala wiino ɗon, "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Ko onon e jiyaaɓe Allah fantinɓe e hoore wonkiiji mum, wujji, feni, jini, jatti, kansi, haray ta on taƴ yurmeende Allah nden. "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an." Allah hafuray denndaangal bakkaatu. Haray ko annduɗaa kon no ɗa bonni, tuubu, ruttoɗaa, torɗo Allah subhanahu wa taala o yaafo ma, natta tooñe ɗen e junngo ko duwaɗaa ko yimɓe ɓen, jonnitaa. Sabu sartigi tuubugol ngol, hiɗa anndi ko no windi ka Dakdari, ko ninsugol ko feƴƴi kon, go'o. Anni yo wattata fodde no wuuri, ɗiɗi. Acca fewndo ko accetee ɗon, tati. Ɗum woni ka Dakdari. Ko ɓeya ɓeydi ɗon, si mi jeyaa noon, accugol ko accetee kon ɗon, ƴettugol jonnita ɓe tooñuɗaa ɓe natta. Donc, si no ɓeydi ɗon kadi, wo laɓɓinal ngal subhanahu wa ta'ala, laɓɓinal Allah subhanahu wa ta'ala, awa kadi natta kala ko yimɓe ɓen jeyi kon. Hara on tigi tuubiraali kadi fii ɓiɓɓe mum ɓen no huli fottugal e maɓɓe ka Allah yeɗetee ɗon, on tigi laɓɓina tuubuye on, hara ko fii Allah waɗiri, fii heɓugol baraaji ka Allah, fii Allah subhanahu yaafata on tigi bakkaatuji mum ɗi. Allah waɗan en ɗum. Jeyi nafoore oɗo hadisi wonde bakkaatu no ɗi ɗuuɗiri wo Allah subhanahu wa ta'ala hafray ɗi. Si tawi neɗɗo on hinsinike o tuubi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi oɗo hadis, "Wa ana mi aghfiru dhunuba jami'an," ko mi hafuro denndaangal bakkaatu, "fastaghfiruni aghfir lakum." Ɗaɓɓiree lan yaafa fii mi yaafo on, insinana mi accana on. Donc, Allah wi kadi, "Hey, kono jiyaaɓe, on waawataa hirtude lollugol lan sakko lorrol lan. On waawataa nafde sakko nafol lan." Hey, Allah subhanahu wa ta'ala kanko ko galo, e de ko yondiri denndaangal tagoore nden, o accaaka ɓe. No jeyaa innde makko nden ko wiyetee kon Al-Aziz. Ɗum noon Aziz, wa huwa alladhi azza an yanaluhu darar. Allah ko wiyetee tedduɗo ko on mo tawtata kanko o teddii nde hewtata mo, ko wiyetee ko lorra. Bon, Allah subhanahu wa ta'ala kadi ko galo, ko patron, gaynanɗo hoore makko, o haccitaaka ko goɗɗo goo woni etaade. Ɓaa ko etiɗaa wo, o haccitaaka kadi ya waɗo ma fus. Ko waɗɗaa wo ko hoore ma wonɗaa waɗande. Dewe ɗen e dewe ɗen mum ko hoore ma baraaji mum ko an ngaranta. Sa waɗaali kadi ko an kadi lette mum ɗe ngaranta. Anndi ko hoore ma wonɗaa golle na goɗɗo goo. Kono jiyaaɓe an hara attiiɓe on, sakkitiiɓe on, jinne mon e jinna mon e yimɓe mon fof laatike e kulol ɓernde gorko gooto e mooɗon, ɗum ɓeydataa manngu hay fus. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala, hay yimɓe ɓen fof, neɗɗanke e jinna fof, woni e huunde wootere rewi Allah, yeddi e ka rewi Allah, ɓeydataa laamu makko, sabu kanko ko hinaa gooto wotani mo o laami. Wala, na référendum, na coup d'État kadi o laamori. Goɗɗo watta yettude Allah subhanahu wa ta'ala, kanko laamu ngun, kanko jeyi ko okka mo faala. Kono jiyaaɓe an, attiiɓe sakkitiiɓe, fof yeddii lan, woni ɓernde wootere yeddii lan, he ɓeydataa lan fus. Ɗuytataa lan fus kan. Fof si yeddii Allah subhanahu wa ta'ala, ɗuytataa mo. Ɗuytataa mo. Allah, min torike ma. Ɓaa ko an woni waawɗo jogiiɗo. Si men fof, anna on fof si rewiima, yimɓe jinne e fof rewiima, ɓeydataa laamu maa ngun fof. Fus. Si fof yeddiima, ɗuytataa laamu maa ngun hay fus. Allah subhanahu wa ta'ala wota nanngitir men sabu bakkaatuuji amen ɗin. Allah yawtan men, ittana men hersa kan. Allah subhanahu wa ta'ala ta nanngitar bakkaatuuji amen ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala yaafo men ko an woni yaafotooɗo. Allah subhanahu wa ta'ala weltinir men, ittana men sunar, wattana men welo welo batte muɗum. Allah subhanahu ko an woni waɗɗo, ko an woni jogiiɗo. Ta nanngitir men sabu bakkaatuuji amen ɗin, yo Allah yaafo en. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala, si en fof en darike e boowal gootal, en torike mo, ɗum ɗuytataa e laamu makko hay, e maral makko hay fus. Sabu kanko ko galo. Donc, haray ɗum dey annde wonde koye toro Allah subhanahu wa ta'ala, si en torike mo, o hokka en sabu